أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Musidɓe tedduɓe, hannde kadi haray en yiltitike ɗo e addugol konnguɗi ɗi wowɗen addude e oɗo Monsieur Pulaar. Haray hannde kadi hiɗen addori konngol ngol tawata hingol lolli e ɗenɗe yimɓe ɓen, tawa no woodi ko ngol mofti e faandaareeji wonduɗi nafa si tawi hawri Allah subhanahu wa ta'ala faamini en ɗi. Ngol konngol on nanay hiɓe inna ndan puccu ndan hollaande. Ndan puccu ndan hollaande. Haray ngol ɗo konngol, oɗo tasakuye woni si tawi a nodditori hiɗa waawi huunde, ko wiyetee ko gollume yi'a. Haray ko haaluɗaa kon tun woni yonaali, yondinoraaka. Woni si a wiyaama ndan puccu, ndan hollaande. Woni si tawi ko a wawɗo doginde puccu, ko a wawɗo waɗɗaade puccu, hino puccu ngu laƴa, ngu alaa ella ko haɗata ngu waawde dogude. E hino kadi hollaande ka dogetee, alaa ko haɗata ɗum waawde dogeede e mum. Jooni si tawi ngol konngol ngol yewtiraama non, en nanay ton piiji ɗuuɗuɗi. Haray wonaa yo on tigi wi'u tun miɗo waawi ka ɗenngal, hara tere ɗen waawataa huuwude. Ko lanndeteɗaa e ngol konngol, si a nodditorii huunde, haray batte mayre ko yo feeñu e maa. Masalan, si tawii a wi'ii ko a ganndo, golle maa ɗen yo luutondir e mo wonaa ganndo ko gollata kon. Si a wi'ii ko a jom mecce, si a gollii, mo wonaa jom ɗen ɗon mecce so arii tun yo anndu, walla annduɗo mecce ɗen so arii yo anndu, waawuɗo, annduɗo rewii e ngal ɗo meccal, e ngal ɗo gollal. Haray e kala non no hakkillaaji meɗen waawata ƴettirde kadi, no yaññirta ɗum ɗon, yaññinirta ɗum ɗon haa ɓeydoo faamu. Haray hino e nder konngol ngol, e nder faamuyeeji konnguɗi ɗin, woni ndingol, woni neɗɗo on, so nodditike ko julɗo, yo yi'e makko jikkuuji julɗo tun, jikkuuji mo wonaa julɗo wota yi'e makko. So nodditike ko annduɗo, yo taw ko o golli fof haray no seedi e golle ɓe anndaa ɓen. Ɗin ɗon fof hino naata e ndan puccu, ndan hollaande. Wonaa ya nodditor huunde nden, hollitoraa huunde nden, tawa hara a waawataa nde. Wata wa on wiiɗo hino waawi doginde puccu, o jonne puccu ngu laƴataa, ƴeggataa, e hollaande nde alaa tulfaaje, nde alaa tule, o ronka waawude doginde ngu. Haray en darnay ɗon, inchallah, ɓay haray wonaa yo en juutin haa ñande goo kañum kadi, inchallah, hawnaaki konnguɗi goo kadi, si tawi hawri aroyi ruttitaade, nafooreeji goo kadi ɓeyde, inchallahu ta'ala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.